heeɓiyankoɓe Nangue TV ene paye joni wirtugol wudira wasifa o inchallah hen paaɗen joni so Allah waɗi ɗo jaaɓi. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yewɗo men ñalawma jeesalaki woni alarba en hawri e 21 lewru men siila woni janvier hital ujunaje ɗiɗi e 26 ɗo e wuuro Tittongo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV en garti kadi e kattande jomirajo gowɗo wadde kala subaka duusa ceerno. Alhamdulillah rabbil alamin on jii ɓeɗo ko almuɓe ceerno Habiba Malick Sow gara fittude dinguiɗal juma ka ɗum kala alarba noon woni ɓe galtiri wadde sukaɓe puɗɗimarde no fewi no fewi. Alhamdulillah rabbil alamin en jetti bandiraɓe kala en jardiɓe hano hannirta niya. Yeɓiyankoɓe Nangue TV e oɗo saaha ɗo derɗen ɗo ko ɗo Damal Boutique ba Moussa Liyan ɗo ko ɗon derɗen eɗen kuccite e juma mawko ka Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV en jettiɓe kamɓe kala e dendagal missuji mabɓe ɓatukuji mabɓe duwuji mabɓe enen jetto en gam weltade e golle ɗe weltade e ko watte ko. Alhamdulillah en mbawata limtude yimɓeɓe machallah caggal leydi o foof machallah kala saaha eɗen keɓati kay mabɓe hollude weltare mabɓe nder vidéo ji ɗi. ɓe jarama kamɓe kala kamɓe jeeyi kamɓe mbaɗana yeɓiyankoɓe kala mbaɗana kala hen kadi en goɗo wiɗi hen jiiɗi hen kene ɓeyde jiiɗi hen kene walla en ha ɓuura ngarɗude kadi eɗen paadi ɗum bisimilla mum en numéro aji men sa fo eɗen kaala e nder hen beele joni balla en beele hunde ko ɓuura ngarɗude ɓuura kadi rewde lawol sa fo eɗen kaala tarihaji ɗi ne foti foof ɗo fode so wonko kalde hen ko ganduɗa ken jumɓe walla wona noon bandiraɓe mbattane kene lawol nde wona neɗɗo kam ko anda ɓeydene. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nangue TV mi yarta mon joni so Allahu lamɗo jaaɓi. Noon tigui yeɓiyankoɓe Nangue TV ɓoyata wirdo joofa jehen nder to min jobbu seeɗa en kaalini yoga guure ɗo ceerno Sinthiou kala wuuro hitande Sinthiou wadde kadi min jokku seeɗa hayso hewani eɗen gandi wuuro men Fass Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin sintina ɗum ko ceerno Amadou Tidiane Fass on sintina Fass Gounass Sinthiou ngal ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e jeeɗiɗi 1957 ko nden wuuro Fass Gounass Sinthiou. Alhamdulillah Sinthiou ko ceerno mawɗo. Noon kadi wuuro men Aynimade Ɓoundu machallah Aynimade Ɓoundu kañum kadi ko nehitade Sinthiou 1957 wadde ɗeɗo guure koɗo Poneje. Alhamdulillah rabbil alamin. eɗen gandi kadi wuuro men ene wiya Madina Touat woɗɗani Madina Gounass to jiiɗa Madina Touat Ɓoundu o Madina Touat oɗo woɗɗani Madina Gounass on kadi ko 1959 eyyi on ko 1959 Sinthiou on Madina Touat gonɗo ɗo sara hakkude Madina e Manda on Madina Touat ko 1959 Sinthiou. Alhamdulillah rabbil alamin. en jetti bandiraɓe kala en jahaniɓe no fewi no fewi. en coynima ɗo mo ganduɗa ko ceerno en coynima ɗo ndeysan ceerno ganduɗa ko ceerno oɗo ndeysan Paté Gallo nde motti inde nde ndeysan omoni ndeysan won ɗo yaaha ɗo kanko ceernajo Paté Gallo kanko wonɗo. Alhamdulillah rabbil alamin machallah ɗum ko weltade kono kadi ko ɓeydare no fewi no fewi. ɓe gaari inde makko joni so Allahu lamɗo jaaɓiya. Yeɓiyankoɓe Nangue TV jehen nder to ceernajo Paté Gallo ari en gandi tan en gayni andude inde nde mi motti ɗum ene fo en gandi inchallahu mawla.
alhamdulillah rabbil alamin beni Ceerno Say Nour Ba mo Paté Gallo inchallah Ceerno Say Nour mo Paté Gallo o naati joni juma mawko Kamadine Gounass alhamdulillah rabbil alamin machallah العالمين ما شاء الله Ceerno Say Nour Ba mo Paté Gallo ما شاء الله Ceerno Say Nour Ba mo Paté Gallo ما شاء الله wondo ما شاء الله Ceerno Say Nour Ba ما شاء الله الحمد لله nder juma makko Madina Gounass alhamdulillah Say Nour Ba ما شاء الله الحمد لله نصر الله ولنا ما في البركة يا عبد العزيز بركنا ما شاء عبد العزيز شر جكامرا أن لم يعلموه ولهم بركة Ahmad Tidiane Ba legal nera o daga nano ɓiɗɗo gorko inne wiɗɗon ko Abdoullahi Ahmad Tidiane Ba legal nera o daga nano ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo wiyama Abdoullahi jokama ɗon andam yo Allah wuro waɗa hen barke Mamoudou Ba Mamoudou Ba legal Nasrullahi omo daga nano ɓiɗɗo gorko inno barke no waɗa Ceerno Abdoul Aziz Mahamoudou Ba legal Nasrullahi omo dañana noon ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo wiyama Abdoul Aziz barke no wama ceerno men ceerno Abdoul Aziz ceerno jokkama ɗon enɗam yo Allah wuuru waɗa hen barke Moussa Diallo legal Salah Moussa Diallo legal Salah omo dañana noon ɓiɗɗo debbo ɓiɗɗo wiyama Aminatou jokkama ɗon enɗam yo Allah wuuru waɗa hen barke omo dañana noon ɓiɗɗo gorko ine jukkude annabi bama ko Mouhamadou Ali Habibu Mouhamadou Ali Ceerno Ahmad Hammat omo dañana noon ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo wiya Mouhamadou Ali jokkama en ɗammi bamma ko yo Allah wuuru waɗa hen barke inɗe ɗe keddi wona inne ɗe gasi Allah addi amen gila jamma o wi Allah addi amen gila jamma min mbawi ko galle ceerno min mbaali ko galle ceerno min ngari ko wadde taziya min ngari ko wadde taziya min dewna ɗum e inde khalifa o min dewna ɗum e inde khalifa o deedam ceerno Ahmad Tidiane deedam ceerno Ahmad Tidiane min pawa ɗum e Seydi Boun Oumar min pawa ɗum e Seydi Boun Oumar e dental ngal e kuuɓal e dental ngal e kuuɓal ngari ko jaalde Abdoul Aziz Kane min ngari ko jaalde Abdoul Aziz Kane min garani ɓerɗe amen ndeeƴata so min garani ɓerɗe amen ndeeƴata nde ɗum waɗanno nde amin keedi Mauritanie nde ɗum waɗanno nde amin keedi Mauritanie jillu ngu gasoyno ko o fonni gasoyno ko o fonni ko arta ko hakkillaji ngoni ga ɓerɗe amen ɗe pecci yomin jaa Dakar min duwonoyo ceerno keddiɗe ɗe wi yomin garga keddiɗe ɗe wi yomin garga
ɓerɗe keddiɗe ɗe polti ɓerɗe keddiɗe ɗe poolti no ga ɓuri hiɓindade nde wonno gaa ɓuri hiɓindade yiide mo e yiide ɓesngu e yiide mon e yiide ɓesgu o ɓesngu Abdoulaziz Kane ɓesngu Abdoul Aziz Kane e dental ngal e dental ngal no yiirani fof fawama e junngo ceerno fof fawama e junngo ceerno Abdoul Aziz ceerno jagguno ɗum ceerno jagguno ɗum itti totti ceerno totti deede makko ceerno Ahmad Tijani wasiyaji nane hen ha heewi wasiyaji nane hen ha heewi kala ko aɗa waɗa an ceerno Ahmad Tijani disnowo ɗo ndeka arde gande ɗum ɓuri hiɓindade yiide mon e jurade Sirajuddin minen fof min gaddi konngol ngol ko inde khalifa momin gaccitono ceerno Mouhamadou Alhaji Mouhamadoul Amin e Mouhamadoul Kabir e ɓesngu Alhaji Mouhamadoul Amin fof debbo heen e gorko heen mbiyata soowa rewo e worgo minen fof min mbiya Abdoul Aziz Kane leydi ndi o naati ndi yalla hoynude e dow makko yalla uurnanmo qabri o yalla nuurɗinanmo qabri o yalla hoddinmo e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam allahumma amin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم ceerno o wi bisimilla ma no moƴƴi a ari e wuro ma a ari e nokku ma a immima to galle ma a ari e galle ma a tawi almuɓɓe ma a tawi musidɓe ma bisimilla ma ɗo ko an wiyata ɗo bisimilla ko an jeyɗo ko noon Allah waɗi no Allah waɗi ni kadi ko noon wonirta no waɗirani ni wonirta noon ganduɗoma fof ene andi ko ɗo jeeɗa noon Allah waɗi ye dumunnaji aɗa aranno duuɓi jawtuɗi koɗo oɗo dumunna a wayri sona tawi ko daaka arde no ngol ɗo gargol ni ɗum wayri omo teski ɗum e nde mbayruɗa ɗo bisimilla ma noon duwaw eɗen ñaagui Allah yo Allah jiɓan en duwaw yo Allah jaabon en duwaw sabu barke Allah ina laaɗo mum barke Cheikhna Ahmad Tijani radiyallahu taala an ceerno nan ɗo ceerno ruttatake garɗo fof ko ɗo tawatamo nde wonno ruuhu o nan ɗo ruuhu o noon woni fof ko on teska kadi ko on teskini omon ɗo o luutetake ɗo garɗo fof ko ɗo tawatamo saka noon an ko ma ko haalatake kono kam ne deƴƴo alhamdulillahi rabbil alamin bisimilla ma ceerno ko ceerno ko so haalama tan fof nattat hen dañirde hono ni weeɓani alhamdulillahi rabbil alamin jonde nde jooɗade
e ɗemgal ceerno e gollal ceerno tawi kadi ko tanum nelaɗo Allah tawi kadi ko tanum nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yettinta ɗin konngudi e ndaw ko ngarmi ɗo tawa kadi ko an jaɓɓotomi e ndaw ko ngarmi ɗo tawa kadi ceerno ala ɗo somi ari o ala ɗo amon ɗo ɗum sikkitare ala ko dañeteno ko noon kala ko dañirano hen hakkunde sirajuddin alhaji mouhamadoul amin minenne amin jiɗi ɗum rende kala ko ceerno daño dañi darul hijrati amin jiɗi ɗum rende ko ceerno mamadou lamin ko eko sirajuddin ko eko ceerno amadou baro ko ɗum fof so rendi fawima e guiɗgol fawima e cheikh oumral fouti tawi kadi e yeeso nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ɗum ko hunde jaɓetede a jarama ardemo wuro ngo nana paate galo wasdemi arde paate galo nani gayi omo heewi haalde kala ko min ñamluno guiɗgol e sirajuddin deede makko yoɓi ɗum yobdi ɗum kadi e duttiɗo Abdoul Aziz Kane balɗe tati e paate galo ne saɗiɗo ceerno waɗi ɗum tawi kadi koye sakkitore sirajuddin woni sakkitore nelaɗo Allah woni sakkitore Cheikhna Ahmada Tidiani ɗum humpani hay goto dental ngal jarama anne a jarama yalla windana men baraji ɓawde a wi ko min duwante aha ko ceerno Ahmad Tidiane duwante ɗum haydara wattatake hen sona yo Allah windan men baraji so windi woto momto woto ko kattiɗen so wona tuundi ɓalli men woto ko kattiɗen so wona basal men woto ko kattiɗen so wona rafiji men amin won inde heddi Mamadou wuuri legal Nasrullahi on wuuru mbaɗa hen barke jaahi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam o wi ɓeydima nandude ɓeydima kadi gonɗude kala nde o arnoɗo ceerno innirimo ceerno inniri bammakko ceerno inniri yummakko o wi ceerno innirimo kellifaɗo nena gulumbi eɗen jetta hen Allah wontino wonno kadi ala ɗo ɗum yaano on jarama yo wuur barkina ko haala ko fof jinnaɓe ɓe fof innaɓe ɓe fof yo wuur barkina e konngol ceerno allahumma salli ala sayyidina Muhammad Amin. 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 Amin.
alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nanggue TV weltare mawde ceerno Seydou Nour Ba mo Patagal alhamdulillah rabbil alamin machallah weltare mawde no fewi no fewi jaɓɓade mboɗo e nder Madina Gounass inchallah alhamdulillah alhamdulillah alamin eten ɗo e nder rawda ceerno men mawɗo nder rawda ɗon woni oɗo saha alhamdulillah alhamdulillah alamin en ɗo e nder rawda ceerno men mawɗo alhamdulillah alamin فاتحة الآبني صلاة الفاتح لا لكفن جيده أعوذ بالله من الشيطان فاتحة صلاة الفاتح آمين آمين الحمد لله رب العالمين
alhamdulillah ma sha Allah yeɓiyankoɓe Nanggue TV weltare woni ɓeydare no fewi machallah ɗo e nder rawda ceerno men mawɗo rahmatullahu taala alhamdulillah machallah weltare men machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah alhamdulillah rabbil alamin machallah weltare fewi ko ɓeydare ceerno molla min ceerno Saynour Ba mo Paté Gallo machallah alhamdulillah rabbil alamin weltare mawde no fewi no fewi machallah alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin yeɓiyankoɓe Nanggue TV beltanama no fewi no fewi ceerno Saynour Ba mo Paté Gallo machallah weltare mawde owɗete subaka gabɗo malaɓe alhamdulillah rabbil alamin jetti bandiraɓe kala jartuɓe no fewi no fewi no fewi Saynour Ba e ceerno Madame Cheikh ɓe nder jama to alhamdulillah ko ata arde machallah nettandiraɓe kadi jarnaɓe no fewi no fewi no fewi kadi oɗo subaka ni Allah hokkirino oɗo subaka tawtorede ceerno Saynour Ba mo Paté Gallo alhamdulillah ɗo almuɓe fittoɓe gonɗo ɓe ko worɓe gonɗo rewɓe fittata kamɓe nasara alhamdulillah machallah andi kadi feere ndi ha ngara waɗi duwab alhamdulillah alamin machallah alhamdulillah alamin alhamdulillah man rawde ceerno Abdou Aziz Thiaw amin ya rabbal alamin سراج الدين من إنيهم سيد الحاج محمد أمين Allah kala ni ngari
sirajuddin wonko mofi bange mun ñaamo ko mofi ko so batu o fusi o acca yaha ceerno Ahmad Tidiane wonno khalifa makko hande o no ɗum fotiri ni fof nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam feeñani Sirajuddin o yo hefti ceerno Ahmad Tidiane e junngo Sirajuddin arti to makko kanko jokkitta yo Sirajuddin ya foftoyo deedam o ko moƴƴo yetti ɗum fof rendini waɗe juuɗe Abdoul Aziz o nde ceerno tottittamo ɗum Sirajuddin rahmatullahi alayhi ko pete omo tawa nde o rokkatamo hamsatul wasli hamzatu alwasli hakkunde makko e nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam omo tawa ndekete noon so ceerno ƴetti ɗum watti ɗum e junngo makko ko yamirore ceerno ko ɗum hunde tabinde wonde o ari ɗo o wi golle gollanode ɗo e Madina Gunas e golle gollanode to Mbour e golle gollanode to Paate Galo duuɓi 53 ndeɗe jaɓete e yeeso nelaaɗo Allah on fawi heen gite makko mbela ɗum gonɗi nden hitande omo heeɗi ko kalanmi ko yaademo toon nawde fof e heddademo toon to nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e ummademo toon e artudemo ɗo ndekete ko nawno ko fof e ko rimduno e ko rimdano ko fo o tottiti nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam noon ko yamirore ceerno kono noon ko yamirore ceerno yalla taas men e barkeji maɓɓe weɓani haalde kono mo jogii pellital haalde ɗum allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ya rab Rogaro fittude ɓe sikki ala kamɓe ceerno wona mbar woni waɗande o saw Paate Galo ceerno Cheikh Seydou Nourou Paate Galo on yawtiri noon noon nama taw
dañaano famde ko ɗum on haaja alhamdulillah machallah Ceesa Nourou Ba alhamdulillah batigal من يبلغ alhamdulillah alamin yewiyankoɓe Nangue TV on beltanama sanne ñagarama jaam machallah weltare mawde waɗi yewɗo kadi subaka labɗo mala alhamdulillah alamin machallah ba alhamdulillah Mahamadou Malick Ba weltare waɗi yewɗo kadi subaka kadi machallah ɗo nañirɗen ni hono jaɓɓade ceerno Saydou Nourou Ba mo Pategal o bisimilla ma gila juulal tan ha duusango ko yettere Allah en mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dendagal Allah o fof calminiɓe dendagal windere nde fof ɓuuɓal nde wonde hannde o eɗen gawri kadi weltade bonde ko yettere Allah onen gari wadde no gowɗen wadde e kala saaha nde wonde julɓe kala nde pini ko ma jaaha jama tottore farilla o hannde o kadi en mbaɗi ɗum no hanni ni en gari ɗo en julde e ceerno e garɗogol ceerno Abdoulhayd Diallo sikki ala ko kanko woni ɗo mawɗo e wallodirde e ɓesdude ceerno ceerno Amadou Ammar en oɗon mbiyen kamɓe fof ɗum gari yon yen ɗo ko darnen juulden gasden mbaɗɗen wajifa gaynoɗen inɗeli mbaɗa gasnaɗe nder ko ina waji ko haade wudre nde taggede koye nder hen Saydou Nourou Ba en jotti ɗon gam hollidde wondema ɗon gari ko salminde e duwade e ñagade duwaw kono kadi e duwade yettinde kadi duwaw waw Abdoul Aziz Kam koye ɗanngal makko wonno e jillu o wonno huppi jillu o walla ni o gasi jillu o caggal nde o gasi jillu o eɓe koota ɓe jogori hoodde ko fecci sete makko fecce ɗiɗi feccere wotere nde o yo yahata ceerno men o halifa ceerno men ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba halifa tedduɗo yo won feccere yaade ndeɗa feccere ara gade majjum menas ɓe garda ga ɓe jettino e duwa o sabu ɗum ɓuuri himmandemo ɗum ɓurata ɓernde makko lelade hay so neldino duwawuji makko ni ili fof o ara haw yettoɗo joni o ari o yetti o haali noon ko weeli sobo Allah sabu o haali jiidigal ngal o artiri ɗum e hoore makko artiri ɗum moƴƴi Allah waɗi kadi o innirama ɗon machallah cakkitiɗo innede o ko kanko inniraɗo on ɗon kam salli o desino toñjomo seeɗa sabu desino wiide wonde o desi wendorde kono Allah newni ndeke o wendoraki sabu ɗum nde o ari nde ceerno Ahmadou Ammar ñaaguimo wano o annino innirde Elhadji Ali Thiaw kisa noon ceerno ala Amadou Ammar ñaaguimo yo innire ceerno Saydou Nourou Ba machallah woni barkinoraɗo kisa o ɓeydi tektinde kanko Saydou Nourou Ba o wi kala nde o ari ɗo komo innire bammakko innirama ɗo nen makko innirama ɗo innirama ɗo o yettata Allah kadi hande o innirama oɗo eki noon ɓeydima feññinde e sellinde wonde hunde ko wotere jiidigal ngal ko wotal kadi ko waddi ɓuri ɗum ɗon hawnade fulɓinade so wasiya mawɗo machallah nde jaaɗen dew juuri nde juuroyɗen no rawda gasuɗen yimɓe jalti hunde e yimɓe ɓuuri hewde ko yalti kanko o rutti o yeehi kadi o udditana rawda rawɗo o udditana ɗum o naati o juuri caggal ɗum o yeehi ha rawda ceerno Abdoul Koy o udditana kam o juuri o wasi toon haali haala waliyagal hakkude waliyagal hakkude waliyaɓe jottodirte e Allah ɗo ɗum ɗon o haali ɗum o wasiyoni ɗum moƴƴi machallah so tawi yimɓe ndewitima golle ɗe moɓe jeeyi ɗum hen inchallah ɗon deke noon ɗon to ceerno Abdoul Aziz Kane ceerno Abdoul Aziz en ɗo o wasi ɗum fof haali no feewi ko ceerno Alhaji Mouhamadou Saydou Ba itti alhaali mum fof watte e juuɗe Alhaji Ahmadou Tidiane Ba Saydou Ba gam yettade mo on ɗon yettade mo hadara on ɗon e on ɗon tuma ittoye kadi fof kanko Alhaji Ahmadou Tidiane Ba ittoye on hadara fof o nannoy ɗum e juuɗe ceerno Abdoul Aziz Ba ɗum ɗon fof o wi kanko hoore makko omo hawtora machallah ɗen ɗo gueɗe fof alhamdulillah rabbil alamin ko yettata ɓeydare mawde hannde o noon mbiyeten julɓe en yo jokko rewidade inchallah Nangue TV moɓe dañ hen ɓamtare e alhamdulillah duwawuji fof machallah en donima dendagal alhamdulillah Allah waɗa en jaam amin amin waaleykum salam wa rahmatullah jarama on Malick Ba mo leegal rahmatullahi jarama no fewi machallah hannde o no weeni en keeɓi weltare mawde jaɓɓade ceerno Saydou Nourou Ba Pategal o min ji ende a yawa so Allah jaaɓi udditanama rawda ceerno men mawɗo o juuriyima rawda ceerno Abdoul Aziz Thiene o juuriyima eko haali ko foof nanama famama
bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min dokkon aadi ha janggo so Allah jaaɓi Allah jarama on jarama